du fo pamonen min du hande so min bawi jiggade bangi ko wattude pulaako min bada dum parce que yarona wada dum na jiggo bangi ko na watte pulaako min o do so mi wawi jiggade bangi ko do mi watte pulaako mi wada dum te meden wada dum ni actuellement wadde pamani min du wana min jehi bangi ko tan min goppi leñol amen non hande so bangi ko sohlino leñol amen sohli min goppat bangi ko min ganya ngarana leñol amen kono non ko heddi ho ko golle ko likke kono dar neddo yitere de do parce que il faut mbaden dépasser esprit ji di don quoi pour bawen yarude yeso kadim nangondirde de webani ni pour la ko nangondirde webani kono mbaden masala ha bawen bamtude leñol men bawen andude kadi ko jidden seden kaba kaba der men ba sen yeltinde bowal wana hande dum do ko wotbe totta ko yero hali ko gonga adino koy juude mabbe mais bonnante neddo ala ko bon ala ko beydantuma ala on nafata de hay dara nafata hare kay hande ko nanganta goddo bangi goddo nankan dum hore ma nangana dum leñol ma onon fof gor fo yiyen hore mum kono ana bon na jaran ma an ba sa danje hay buddi du pour bonnante yar ala sens wadde nda jannen pitali di kadi ganden théâtre o do wana kecce hunde mbaden dum valoriser enen fulbe rewbe wadobe théâtre be mbade bien mbade rewbe be valoriser ngandon be gona boccode pour fo ko responsable du kadi ko min jambare kadi hande so leñol gol so nanama partout dans le monde c'est grâce à nous mballe min don e mi salmi non kala do bi pour yara dan e question tierno parce que wi ko min joueur ko min kol touri di et tout est ce que min badata min jahata ha pour min bada dum e soudou lix dum no wodi adande théâtre kala yi e place mudum so min jidi halde ngurdam futan kagal alay sago min jaha ha fut min kolire maaje de e dum do e dum do ko hunde mo ganduda min bodami wada film Asimi Fanta mais hande won jodi be tiagal leedi ko futa tourner mi dum particulièrement jalla palel dane ma mais ayet be wonbe tiagal leedi wiire anderi rutini hakkila mo hande ko futa ande hakkila mo fof rutini mo futa kumbo yumen e tout ça mais so min bada série ji di ganduda namdi ko yodi min min bada dum amin bada comme jeewo comme nimso gili c'est des séries ji di ganduda a luwat galle taw luwara dum ko million ngaji e dum do ci pour holdirde aussi kadi plago ngou no jogi ko yodi dum merci beaucoup wonno tan ko weltade wadde invité Dieynaba Sow e Yero e bangal ngonanta hande woni journée internationale théâtre théâtre non so hala mabbe kali ko be hal pularebe e be ndari hen non no feewi e be mada théâtre uji ko woni tan ko no me kali ni enen fof yen jaggu hen so en jaggi hen tan ma bamtoma yaru yeso ko boni kam mbasen jaggude ha goddo ara jepta dum e juude meden ara non kadi on suma enen gummoden non o wonata hal pular enen de way tiagal makko men andi non dum don kam ala ko buri dum bonde kono en hal pular en fuf yo en jaggondir ngonen gotum liggoden bamtoden ganden ne enen ko jogiden ko Allah wodi ko rokken ko ngandanta hande leji kewdi nan do be dañan dum parce que hande sa yini gor fof nanata wiya mede jogi tanam ko hal pular wala mede jogi